Page 548 et 549 ka tafsir Alqur'ana de, sura 59 et 60. Fa kana laati aqibatuhuma, battane maɓɓe on ɓe ɗiɗo kala, annahuma wonde ɓe kamɓe, finnaari ka ka nder yiite, khalidayni on ko ɓe luttata fiha nder ton. Wa dhalika ko ɗum ɗo jaza'u zalimin on yoddi toñoɓe ɓen. Ya ayyuhalladhina amanu, kono yo gomɗinɓe, ittaqullaha, hule Allah, wal tanzur, yo ndaaru, tasko, sono kala, yo were fiyu, nafsun wonki ma qaddamat, ko honɗum ki ardinani hoore makki, li gadin fi jango, taasi no fanɗi ki ɓeyday. Wattaqullaha, hulon Allah, inna Allaha no Allah khabirun ko humpitiɗo bima ta'maluna kon ɗo gollude kon. Wala takunu wata wow kalladhina wono ɓe nasullaha yejjutuɓe Allah, fa ansahum Allah kadi yejjintini ɓe anfusahum wonkiji maɓɓe ɗin. Ulaika ɓen ɗo humul fasiqun ko ɓe woni yaltuɓe e doftare. La yastawi fotata ashabun nar yimɓe yiite ngen wa ashabul jannati yimɓe aljanna. Ashabul jannati yimɓe aljanna humul faizuna kamɓe woni malaɓɓe. Allah daali law anzalna hara men jippinno hadal qur'ana nde ɗo jangetende ala jabalin e hoore fello. La ra'aytahu wallahi a yiyayno fello ngon khashi'an hino uhula Allah yankino mutasaddian yiya hingo fecco min khashiyatillahi modde kulol Allah. Kono ibnu Adama yiyay kañum no rondi Qur'an tawa hula anama paaki hino yedda Allah hoore ɗon. Wa tilkal amsal ɗiɗo misaluji nadribuha meɗen waɗana ɗi linnasi wonande yimɓe ɓen. La'allam no gasa kamɓe yatafakkaruna ɓe miijitoto. Huwa Allahu kanko Allah alladhi woni on la ilaha ala reweteɗo e gonga illa huwa sona kanko. Alimul ghaibi kanko woni anduɗo ko wirni wa shahadati ko woni e kene. Huwa arrahmanu kanko woni yurmeteɗo julɗo e kefero arrahim. Yurmino gomɗuɓe ɓen tun ka lahara. Huwa Allahu kanko woni Allah alladhi o la ilaha mo tawata ala reweteɗo illa huwa sona kanko. Al-Maliku kanko woni lanɗo al-Quddusu laaɓuɗo assalamu hisuɗo al-Mu'minu gomɗinɗo. Alegoy holniɗo al-Muhayminu ƴellitiɗo e kala hunde al-Azizu tedduɗo al-Jabbaru dundarankejo huwowo kala ko faala al-Mutakabbiru mawnintiniɗo hanuɗo kadi mawnintinade. Subhanallahi laaɓal wodani Allah amma yushrikun gay ko ko ɓen sirkude. Huwa Allahu kanko woni Allah al-Khaliqu taguɗo al-Bari'u fuɗɗuɗo sincuɗo al-Musawwiru mbadinowo no faalira. Lahul asma'ul husna kanko wodani inɗe moƴƴe ɗen. Yusabbihu lahu ino subbu hinanaɗe mo ma fi samawati dendangal kon ko kammuli wal ardi e ko leydi. Wa huwa al-azizu kanko woni tedduɗo on al-hakim ñeñuɗo e ñawre makko nden. Suratul Mumtahanati madaniyatun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina kono e ɓe amanu gomɗinɓe. La tattakhidu wata on jogito aduwi ayɓe am ɓen wa aduwakum e ayɓe mon ɓen awliya a weldiɓe. Tulquna hiɗon bugo ilayhim e maɓɓe bil mawaddati weldigal. Ayaje ɗen arande ɗen ɗo kadi no mari sababu nuzul. Wa qad kafaru gomɗiɓe yeddi bima ja'akum ko ko ari on minal haqqi immorde e gonga. On yaali yukhrijuna rasula hiɓe yaltina nelaɗo on wa iyyakum e onon tigi ɓe yaltini on Makka. He, onon non hani ɗon somo dade ɓe weldi ɗon e maɓɓe, suuɗon gundoji nelaɗo wirton e maɓɓe. An tu'minu fi tun on gomɗini billahi Allah rabbikum jommo. In kuntum sollati kharajtum hiɗon yalti jihadan haɓugol jihad fi sabili fi lawol angol. Wabtigha e ɗaɓɓugol mardati yarluye an on. Tusirruna hino hiɗon suuɗude ilayhim naɓon e maɓɓe bil mawaddati giggol. Wa ana min a'lamu ɓuri andude bima akhfaytum kon ko suuɗuɗon naɓuɗon ton yottinoyɗon. Wa ma a'lantum e ko feññinɗon kon. Wa man yaf'alhu kala huwuɗo ɗum minkum e moɗon faqad dalla. Haray gomɗi o majji sawa a sabile lawol fotondirgol ngol. In yathqafukum ɓe ɓe yiwɗo. Si tawi tu woni e ɓe heɓi feere moɗon. Yakunu lakum ɓe latanto on ada an ayɓe. Ɓen ɓe on ɗon suuɗande giggol naɓon. Ɓen ɓe on ɗon yawde wirtano gundoji humpiton ɓe piiji. In yathqafukum si ɓe heɓi feere mo yakunu lakum ɓe wontana on ada an ayɓe. Wa yabsutu ɓe fonta ilaykum faade mon aydihum juuɗe maɓɓe ɗen wa alsinatahum e ɗenɗe maɓɓe ɗen bisu ino boniri. Bi maana ɓe fonta ɗengal maɓɓe ngal yennugol on, ɓe fonta juɗɗen piigol on. O waddu ɓe yelo law takfurun hara non kadi on yeddayno no ɓe yeddiri ni. Lan tanfa'akum nafata on arhamukum enɗam mon ɗan on sumati. Fi wigol kon nene goto makko musidal. Wala auladukum wona ɓiɓɓe mon ɓen yawmal qiyamati nyande darngal. Yafsil o sendindiroyay o ñaawoya baynakum hakkunde mon. Wallahu kanko Allah bima ta'maluna ko on ɗon gollude kon basirun ko sutiɗo. Kad kanat lakum gomɗi latani kon uswatun ñentinal hasanatul labangal fi Ibrahima, fi Ibrahima walladina e ɓe ma'ahu wonduɓe e makko. Idh qalu tumande ɓe wi'anno li qawmihim yimɓe maɓɓe ɓen, inna menen do bura'a'u ko min woɗɗitiɓe minkum e moɗon, wa mimma ta'buduna e ko on ɗon rewde kon min dunillahi ko hewta Allah. Kafarna bikum min yeddi on, Wa bada feeñi baynana hakkunde amen wa baynakum e mon al adawatu ngayngu ngun, wal baghdau e konnangu ngun abadan pooma. Hatta tu'minu billahi, ha gomɗinon Allah wahdahu kanko tun. Illa qawla Ibrahima, sona konngol Ibrahima li abihi ko wiyani kon ben makko. O inni baba, la astaghfiranna laka, wallahi mi toroto Allah yo Allah yaafama. Ɗum ɗon wona ñentinal, ɗum ɗon o ñentinta ɗum ɗon. Mi mana si tawi andi ben makko kefero, aray ɗum ɗon a fodata. Par ce que Annabi Ibrahima kadi hunnano nde o anduno na ko hani. Wa ma amliku laka, mi wawanama non, min Allah immorde kalla min shay'in immorde hay hunde. Rabbana joomi amen, alayka kama tawakkalna on ko min holori, wa ilayka ka faade kama anabina on ko min tubata min rutto, wa ilayka ka faade kama almasihu ɗum ruttorde nden. Rabbana joomi amen, la tajalna wa tahaɗu min fitnatan fitina, lilladina wonande ɓen kafaru yedduɓe, waghfir lana yafoɗa amen.